Tani Mohamed Swalihi, mi salminima. Bonjour. Mi salmitima. A ari Sénégal waɗi jillu e nder balɗe ɗiɗi. Holko sabbi ngu jillu ma e nder ndi leydi Sénégal? Je suis venu d'abord pour écouter les Sénégalaises et les Sénégalais. Ko addimi ko heɗade Sénégal naaɓi rewɓe e worɓe. Mi mandina faaleji maɓɓe e nder jokkodiral amen. E nder ngal jokkodiral min ƴeewa ko feewi ko e ko hani fewnitede ko. Ko tugnade e ngol lawol jaami darmi ndi mahanteri tour de feu ndi piscine walla fubborde olympique wona e moƴƴinede e mun ngam jaɓɓugol fijoji olympique sukaɓe. Oɗon gandi wondema France ina jogui mbawko mawka e on fannu hunde himmude saabu ko hikka woni lawol gadanol ko Afrique ina jaɓɓoɗi fijoji. Ce sont les premiers jeux du genre sur le continent africain. A yeehi a ndaari ɗi mahanteriji jaɓɓotoɗi ɗi fijoji sukaɓe olympique beele golle majji leppani beele yiyango maɗa golle ɗi mahanteriji tardali? Les travaux sont en train de suivre leur cours normal. Golleji ɗi no jarano hannirtini haralleɓe jokkuɓe golle ɗe kolliti fof ma timmu e saha kaldaɗo livré en temps et en heure. Ko fati e jokkodiral France e leydi Sénégal yewti en ko hontongal tolni sabu nahi ɗen andi hande ardiɓe ndi leydi Sénégal ko yimɓe e gendiyankoɓe yewti en naɓidal Sénégal e France ko honto tolni hande. Les relations sont au beau fixe. Jokkodiral ngal no moƴƴi no feewi miɗen jogui piiji kewɗi ɗimin gollidata minen e Sénégal min jewti no min gollodirta e ko holno min fewnirta jangga jokkodiral amen. Effectivement de nos relations et de leur avenir. Ko holno jangongal jokkodiral sati wawde hakkude Sénégal e France? Cet avenir sera ce que nous déciderons en commun. Jangongal jokkodiral no yowti e kaldigal amen minen Sénégal naaɓe e France naaɓe e nden toɓɓere ko yiyande wotere min jogui jokkitogol gollidal e nder potal e keɓal mo kala. France wooda ko waɗi Sénégal kadi wona noon wooda ko waɗi e misal min yewtidi e jagorgal kalfinigal jangditondi ko fati e étudiant ɓe. France no jaɓɓo étudiant ɓe iwruɓe Sénégal ɗuɗuɓe eɓi tawa e ɓurɓe ɗuɗude e nder France. Ko teddugal wodani France jogogol sifangal jokkodiral hakkude amen e Sénégal. La France d'entretenir ce genre de relation avec le Sénégal. E nder ngal yidigal mon beele on yewti ko fati e visa sabunadema hiɗen andi hande Sénégal nde ko toɓɓere himmude e Sénégal naɓe heɓugol visa wona ko weeɓi. Tout à fait, il y a eu des discussions sur les visas, vous savez. Non jaati min waɗi yewtere faadi e visa oɗon gandi mbeɗa min jogui logiciel labɗo e dow ɗe karale kese e kadi min ɓami pellital accugol kala étudiant jo heɓuɗo visa France jokkugol jangde makko hande timma. Un cycle et ne pas le couper au milieu. E fannu goɗɗo mi faala waɗandema namdal yaajungal fatingal e darde France e nder leyɗe e Afrique hande ko honno yirɗa ɗum beele darde France wona ko usti e nder leyɗe Afrique? Il est important de noter que nous sortons du prisme sécuritaire. Hino hitti ko mandiɗen wondema golle France e nder Afrique wona e ndenago tan fawi. Afrique wona nokkure nde leyɗe alɗuɗi garata e mum ina foletira ngam tabatingol nafoje majji. Minen emin kolla Afrique e ɓooje paatuɗi e ɓamtare duumidi wondude e balle goɗɗi pawide e gollidal. Kala to ndewmi mi yii toon fof ko leyɗi jiɗɗi gollidde e France gollidal pawingal e keɓal wondude e potal mo kala. Où chacun y trouve son intérêt. E nder hen wooti daaɗe lamdiɗe yo France yalto e nder leyɗe goɗɗe e nder ndedude Afrique. C'est une lecture que vous avez. Moi ɗum ko yiyandema min koko lundi nden yiyande gonmi e nandi ko ɓeydugol wonɓe e ƴamde gollidal e France gonmi e nandi. Horeɓe Angola kame Nigeria jeehi ko ɓooyani France mi yeehi ko ɓooyani to Kenya mi heeɓi teddugal yidude e hoorejo ndin leydi William Ruto. Leyɗele Afrique ɗe ino ɓeydi weltorde e ɓooje ɗe France woni e wallinde ɗe katabal ko gonga luural yani hakkude amen e leyɗe goɗɗe Sahel kono aduna ko noon tan hay e nder ɓeyngure luural hino waɗa min accitali hay goto nde saha goɗɗo ari fof minen kebli yo jewte waɗi. Nous ne tournons le dos à personne
Et le moment venu, nous sommes prêts à reprendre les discussions. Namdal sakkitingal Tani Mohamed Swali ko fatingal e francophonie sabuna ka woni kiagordo toppitido francophonie e nder leydi France yewtien hande mbele e francophonie ala yarde caggal e nder leydi Afrique sabunade ma woti leydi hewde e nder nde dunde artude e demde gendije ko honno a yirda dum. La francophonie, c'est effectivement... Francophonie ko ɗemgal kalangal ɗum woni franfiri kono francophonie kadi ko finatawaji kafaɗi ɗum ko anniyaji ɓamtirɗi ɗemɗe goɗɗi awa ɗemɗe diwaniyankoji wondudi e ɗemɗe goɗɗi ɗe wona franfiri ɗenne kadi koɗe ngalu. Que le français sont une richesse. Tani Mohamed Swahili mi yettima sanne a jarama. Je vous en prie. Mi yetti.